En puɗɗoriima innde Geno, Geno toowɗo mo lesɗataa, Geno tagɗo yimɓe e tagi jinneeji, Geno tagɗo abani Adama, o honni en hakkunde waalo e jeeri. Geno tagɗo taarindi, o taarni en, o tagi daabeeje, o waɗi e ngar laral leydi, mbele innama aade ene huutoro. Ɗe heen ko daabeeje ñaameteeɗe, ɗe heen ko daabeeje baɗɗeteeɗe. Ɗum fof ko mbele bani Adama ene neemo. En njetti jinnaaɓe, neene e baaba wonɓe sababu garal men e aduna. En njetti ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En njetti seernaaɓe men uddiɓe ɗe dente ɗe pinɗen fof eɗen potta, eɗen naftondira heen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, ɓiɓɓe fedde heblo sukaaɓe Afrika, e denndaangal pelle ɓiɓɓe fulɓe, denndaangal to daande men nanete, denndaangal hettiyankooɓe men, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi, aadi men e leñol men, aadi men e fedde men heblo sukaaɓe Afrika e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Ko kala ñande aset, so yii haa oɗo sahaa, eɗen ngadda yewtere men, tawa ko yewtere nde innirɗen kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Sikki alaa, kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma ko yewtere taw ko toɓɓere joofiinde ngonka men, joofiinde leñol ngol. Hannde kadi kastaari men ma en njah haa e nder cuuɗi men, ma en njah haa e nder galleeji men, ma en njah haa to wiyetee lappol palol Daande Maayo. Musidɓe tedduɓe to rewo e worgo, Mauritanie, Sénégal, Mali, ma en njah haa e Mayel Gambi, ma ni mbiyen Fuuta, nde won noon kala to fulɓe koɗata, on nokku no wiyee Fuuta, musidɓe tedduɓe. Kastaari men hannde, kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, njiɗɗen haalde koko faati e alhaali leyɗeele men. Leyɗeele men woni ɗe waalo ɗi, woni leyɗeele men ɗi jeeri ɗi. Walla mbiyen taarindi men, walla mbiyen hurumaaji wuro men, gure men. Nde won noon, leydi fof ene jogii kolangal mum jeeri, ene jogii kolaaɗe mum waalo. Leydi fof ene jogii taarindi mum, leydi fof ene jogii galleeji mum sincaan. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum tigi njiɗɗen haalde hannde e oɗo ñalawma walla e oɗo subaka hannde e kastaari men. Sikki alaa, en njii denndaangal yoga e leyɗeele haa teeŋti e nder leydi Mauritanie. En njii laamu ngu nana waɗi sociétéji. Laamu ngu nana waɗa ciifanɗe, ene wadda ko wiyetee coopération ŋaaji, coopérative uji e leyɗeele arabeeɓe. Ko wayno leyɗeele Égypte, ko wayno leyɗeele Arabie Saoudite e leyɗeele yoga e leyɗeele goɗɗe. Eɓe mbaɗa ciifanɗe tawa ko contrat ji ɓutti, contrat ji luude leyɗeele men. Eɓe luwa leydi fodde duuɓi 30, fodde duuɓi 40. Ɓe itta kopporeeje, ɓe ndokka laamuuji ɗi, tawa kopporeeje ɗe ɗe njiyeten, en njiyata e gite men, en nganndataa so ɗe naati. Tawa kadi ɗeen leyɗeele, walla ɗeen leyɗeele arabeeɓe remooɓe, ɓe ndemata koye waalooji men, ɓe ndemata koye kolaaɗe men jeeri, musidɓe tedduɓe. Ɓe ndema e kolaaɗe men jeeri, ɓe ndema e kolaaɗe men waalo, ɓe ndema e taarindi men. Tawa janngo e jam sen njiɗi heɓtude en mbaawa, janngo e jam alaa to jawdi men oori. Janngo e jam ni ma en mbaɗ sahaa ndonken dañde hay to sukaaɓe men petti fuggo koyngel, musidɓe tedduɓe. to leydi Sénégal e yoga e diwanuji ko wayno diwan Duɗel, saha fo eɗen nana haalaluji, saha fo eɗen nana goytali wonde fodde 1000 hectares, fodde 10 000 hectares ene foti remede, ene foti waɗede ni, société ji privé ne poti arde rema hen. Ko leyɗele jeeyeteɗe walla ko leyɗele loteɗe, musidɓe tedduɓe. Weltaram, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, kastari men hande eɗen nayoro to banggue namde. Namde beele sen ɗacci ɗen leyɗele ndemi e leyɗele men walo, ɗe woni ɓen ɗin leyɗele arabeɓe walla ɓeɗo ɓe laamu yidde waddude contrat, beele sen ɗacciɓe ɓe ndemi leyɗele ɗe ko ɓuure ɓuure men ɗe. Beele on cikkani leyɗele ɗe so ndemama ɓe nangata sukaɓe leydi, sukaɓe guure men, mbatta liggade hen, mbatta ganduɗa hoore maɗa jabdele men, mbatta wurde hen. Ko namdal men gaddanal, musidɓe tedduɓe, ko onon jaboto. Namdal men ɗiɗiɓal, musidɓe tedduɓe, beele leydi ene foti joɗade tan ko babam jeyno, ko tanam jeyno, leydi memetake, leydi remetake. Beele laamu ala ndimago fawde juuɗe mum e leyɗele caggal kayde ɗen guure ene kuccite leyɗele mumen haydara mbatta. Namdal men tataɓal, musidɓe tedduɓe, holno padɗen wadde ha sukaɓe guure fof mbawa famodirde, mbaɗa ko wiyete coopérative uji, cooda hay soko grillage uji mumen, tartina e leyɗele mumen, mbawɗo jabbude jabba, mo wawa jabbude kam hay soko so ndiyam toɓi hen, so kuɗoli puɗi kam tawa so hay soko ene ora hen taw ko jawdi diwanuji men. Holno poɗɗen wadde ɗen peeje? Holno poɗɗen wadde ha mbawen ƴettude ɗen peeje? E ko onon jaboto, musidɓam tedduɓe. Weltaram, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, on paami tigi jiɗen haalde hande ko leyɗele men waalo. Beele ɓaade leyɗele ɗe jooɗima duuɓi e kittali, laamu ngu fotani memde fawde hen juuɗe mum rema. Walla ala poɗɗen tan ko nantade e leyɗele men, mbiɗo ne juuro hen foof mbiyen ko enen jeeyi. Ete en ndemata hay so waalo naati joni en jii jabbetake. Jeeri hande ene famɗi dawowo hen, musidɓe tedduɓe, kolale babiraɓe men nanguno ha yaaji nana jooɗi. Musidɓe tedduɓe, holno jiiruɗen avenir ɗeɗo leyɗele, leyɗele men waalo e leyɗele men jeeri? Ko onon jaboto weltaram, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma.